abari wolu kal tendu kal jay wala mu tanko bundalde a nyen tem wala la dumoto baye ko no jang al nyabolla e be balakande ndo ke kan a wala mu nyinte ka je ko gambia dependendo bire a gambia fansono aka fanda to amol bulu sanje talulu sanje ko non do nyangon do wala kano 59 anniversary a bi al nyabe la tanko bundale be nyasri nyamen a mosa fono a ni mutare poti ara kontano warta a ne gambela el famtiol je a ibe takan al nyabala nyame mal tendu lawla kal jay sa intate mela be nela pala soltala a be na himbe bengleti a se warta kontano warta al nyabala nyame mbali wol a woto mal tendu lawla kal jay ko be al nyabala nyame ndron ba na di kali wo nyaale tanko bundalu polisoru biayulu migration department navy abelebe jang baade wono ha jodi musibe fulbe mede wonani on do rek no be wiri on ni rek ko yi hakke be do woni majata yeso jelle ni excellence perre mbaro independent drive hande o yi dun do hakke dun ay bandu manu anay dogay hakke allah on jaarama sure.